Ɓay parce que ma, Europe ɗo, tammo suumaye on arta ɗon, hiɗen anndi ko tan naange. Portooɓe ɓen ko yimɓe surritiiɓe, ɓuri ɓe ko men seeɗa. Donc haray on parti ɗon yimɓe men ɓen wonɓe ɓen ga ko wattangol hila. Parce que men on tigi parti mum e parti partenaire ɓe mum ɓe, e ɓe woniri ɓe dow ga wonduɓe e Porto, ɓe wonda e Porto, ko wattangol hila ɓay. Sama mi salmini on, mi lannike siɗen e jam si tan ala e moɗon, hiɗe wondi ɗo e musidɗo men gooto, men waddi déjà vidéo ji dans le passé, kono anndintine tun honno innete, fii ɓe annama ɓen, fii yiyay on pour la première fois ɓen. Musidɗo, jarama. Jarama. Innde ma, ɗa wawi anndintinde jama on ko an woni hombo, fii haray ɓe meeɗama yiwde ɓen? Min ko haray ko Ibrahima mi wiyete, ko mo mi Kindiya. Ok. Pay kun Kaniya. Kaniya. A waray Kindiya, Kaniya, kala ko wonirɗon on salminama, mi landike si hiɗon e jam. Menen ga ko jam wonɗo. Allah waɗi e pular ngal ko fina fama famina. Mi fala walanda ɗo lande ɗiɗi tati. E ndaare an kadi, onon kadi Kindiya, ɓay andi Kindiya, Kindiya ko Fuuta jeya. Onon kadi pular ngal ko ha kon to nanɗon. Pular, lawa maynugo pular ngal hanton, min on parti an on. Ko seeɗa, mais, si, seeɗa. Mais quand même, posso provare. Ok, yalla, ala, posso provare woni omo wawi essayade quoi, ɓay ɗum ko italien noon, ɗum noon tawaka e programme pular ngal, nani? Fama adora landade ngal. Enen, koko rewi lam min, koko rewma an. Ko koɗo hombo marɗen, enen julɓe ɓen, seenotoɗo ka men, hitaande be hitaande. Ko kanko noon kadi mo tawa e hoɓɓe ma innen koɗo ɓurɗo hittude on, ko marɗen enen. Hitaande be hitaande, haray on noon o aray kanko. Haray ko hitaande, ko nde wootere arta e nde hitaande ni ga honno? Ko nde wootere petto arta ka hitaande. Lawa maynugo suumaye on. Ɓay parce que man ko suumaye on tu watargol ko men, ko ɗo woni koɗo teddinaaɗo on e koɗo mo jama wernata, haray no teddina ndun lewru ɗon. Si, haray no teddina ko men. Ok. E suumaye hiɗa mari goonga. Joni ko fala wonande ko mbayɗen andi jamanu meɗen ngun affaire sukayagal ngal, affaire jon, e jiwɓe ya on, jiwɓe ɓe woni ka worɓe woni ka pay ku yagal dal. Hiɗen andi piiji buyi, ɗi lebbettiɗi haray buyi waɗay. An ko message hombo, nelal hongal marɗa fii jamanu meɗen ngun? Itti sikke noon e ndu lewru hittundu suumaye wondu arde ɗo. Ko honno woni message ma on? Ah, jama men on lagine ka himɓe men wonɓe ɓe Europe. Kala horowo. Ah, on parti ɗon ko wata ata, a dorgol taw ko himɓe men wonɓe ɓen Europe taw. Ok. Ah, ɗon noon. Ɗon noon. Ɗon no uɗa, mi Ok. Ay, parce que ma, Europe ɗo, tammo suumaye on arta ɗon, hiɗen andi ko tan naange. Portooɓe ɓen ko himɓe surritiiɓe, ɓuri ɓe ko men seeɗa. Donc haray on parti ɗon himɓe men ɓen wonɓe ɓen ga ko wattangol hila. Ok. Parce que men on tigi parti mum e parti partenaire ɓe mum ɓe, e ɓe woniri ɓe dow ga wonduɓe e Porto, ɓe wonda e Porto, ko wattangol hila. Ɓay, c'est-à-dire ko men ton suumaye on si hewti, andi ko ɓe wiyata kon debbo ko seytaane. Donc non woniri. Donc wano ko men to rewɓe ɓen haray no buumi, no suddi, donc watama attirugol façon ji gono. Annora no e maɓɓe. Annora no e maɓɓe. Donc wano noon Europe ɗo, a yahay ko parc ji, a hayloto feere a. Non, non, gaynde, gaynde. Ala, enen ko hooreten kon ga, eɗen duwa wattangol hiila ɓuri wonɓe ɓen Afrique. Ɓuri wonɓe Afrique meɗen. Ok.